Page 478 e 479 ka tafsir Alqur'ana de, sura 41. Faqadahunna, o ñaawoyi ɗin kadi, o moƴƴinoyi ɗin kadi haa legoy, sab'a samawatin, jeeɗiɗi kammuli, fi yawmayni, e nder balɗe ɗiɗi, ɗum woni alkamisa e juma. Wa awha, o wahayni, fi kulli sama'in, e kala asama, amraha, fiyaake makko on. Wa zayyanna samaa dunya, min cuɗiri, min labbiniri asama hikkiiɗo aduna on ɗo, bi maswabiha, pitillaaji koode, hiɗe mari non golle kadi goo harana ɗum, wa hifzan, ko ɗe reenirɗe kadi sheytanuuji ɗin. Dhalika, ɗum ɗo, taqdiru, ko eɓɓi ɗum, al azizi, dhalika, ɗum ɗo, taqdiru, ko eɓɓoore, al azizi al alimi, o ɗo Allaajo tedduɗo, Allaajo annduɗo. Fa in aradu, si ɓe ɗurnike, ɓe salike, fa qul, wi'ɓe, andartukum, min mi waajori on, sa'iqatan, haacaango, mithla sa'iqati Aadin, sifa haacaango ko heɓuno Aadinkoɓe ɓen, wa Samuuda, e Samuudankoɓe ɓen. Idh ja'athum, tuma nde addanno ɓe, rusulu, nelaaɓe ɓen, min bayni aydihim, ɓe yewtirani ɓe yeeso maɓɓe, min khalfihim, e ɓaawo maɓɓe, alla ta'budu, wonde o taw rewde illa Allah, si wona Allah. Qaalu, ɓe wi, law sha'a rabbuna, si tawi joomi amen no yiɗuno, la anzala, si mo yiɗno nelde nelaaɗo, bi ma'ana, la anzala, o jippinayno malaa'ikatan, malaa'ikaajo, fa inna, menen, bima ursiltum bihi, e ko ko nelida ɗon e muɗum ɗo, e nele, kafiruna, men yeddi. Allah daali, fa amma Aadu, amma Aadinkoɓe ɓen, fastakbaru, ɓe mawnitini, fil ardi, ka leydi, bi ghayril haqqi, ko aldaa e goonga. Wa qaalu, ɓe inni, man ashaddu minna, ene ko mbo ɓuri men tiiɗude tawde, ko mbo ɓuri men sattude quwwatan doole. Allah daali, awalam yaraw, e ɓe yi'aali, anna Allaha, wonde Allah, alladhi, on, khalaqakum, woni ko tagi on, e huwa, ko kanko Allah, ashaddu, ɓuri tiiɗude satta, minhum, ndi maɓɓe kamɓe, quwwatan doole, ɓe yi'aali ɗum. Wa kanu, ɓe laati, bi ayatina, e jaamen ɗe, yajhaduna, hiɓe yedda. Fa arsalna, min wurti, alayhim, e dow maɓɓe, rihan, hendu, sarsaran, sattundu wifugol, fi ayyamin, e nder ñalɗi, nahisatin, ɓaleeji maɓɓe. Linudhiqahum, fii yo ɓe meeɗu, adhabal khizyi, lette koyran, fil hayati dunya, ka ngurdan aduna, wala adhabul akhirati, wallahi ko lette ɗen non ka lahara, akhza, ko ɗen ɓuri wondude hoyeende. Wa hum, kamɓe, la yunsaruna, ɓe walloytaake. Wa amma Samuud, amma ta Samuudankoɓe, fa hadaynahum, men fewniiɓe, fastahabbu, ɓe suɓi, al ama, mbunɗan ɗan, alal huda, e dow peewal ngal. Fa akhadhathum, nangi ɓe, sa'iqatul adhabi, haacaango lette, al huni, hoyɗe ɗen, newiiɗe ɗen, hoynayɗe ɗen legoy. Bima kanu, sabu ko ɓe laati kon, yaksibuna, hiɓe faggito. Wa najjayna, men dandi, alladhina, ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa kanu, ɓe laati, yattaquna, hiɓe hula. Wa yawma yuhsharu, ñande mooɓoya, a'da'ullahi, ayɓe Allah ɓen, ilan naari, ɓe adda ka yiite, fahum, taway kamɓe, yuza'una, ɓe soggena ɓe. Hatta idha ma ja'uha, haa si woni ɓe ari haa ɓe hewti e dambuɗe magge on, shahida, seedito, alayhim, e dow maɓɓe, sam'uhum, noppi maɓɓe ɗin, wa absaruhum, e gite maɓɓe ɗen, wa juluduhum, e guri maɓɓe ɗin, bima kanu, sabu kala ko ɓe laatino koye muɗum, ya'maluna, heɓe golla. Ɗii ɗoo fof, ɗum ɗo seedto, nooru wiyan mi nanno ɗum ɗo, yitere wiyan mi ndaarno ɗum ɗo, awa ko noon koyɗe wiyan mi yawno nokkel kaari, juuɗe wiyan mi yawno nokkel kaari, seedito fof muɗum wayliten. Wa qalu, ɓe wiyana, li juludihim, wonande guri maɓɓe ɗin, lima shahidtum, kon ɗum seeditantoɗon, alayna, e dow amen ɗo hannde. Qalu, ɗi jaabo, antaqana Allah, ko parce que woni Allah yewtini men, alladhi, on antaqa, yewtindo, kulla shay'in, kala huunde. O ko ɗum ɗo, khalaqakum, woni ko tagiri on fii muɗum, awwala marratin, karande laawol. Wa ilayhi, ko faade ka makko kadi, turja'un, woni ko ruttete ɗon. Wa ma kuntum, on laataaki, tastatirun, hiɗon waawno suuɗaade, an yashhada, nde seeditoto kadi, alaykum, e dow mooɗon, sam'akum, noppi mooɗon ɗin, wala absarukum, wona gite mon ɗin, wala juludukum, wona guri mon ɗin, wala juludukum, wona guri mon ɗin. O acci hakke ngongre nden, jemma on fuɗɗi luggude hannde kadi. Walakin, koni, zanantum, on sikkuno, anna Allah, wonde Allah, la ya'lamu, o annda, kasiran, wonde ko ɗuuɗi, mimma ta'maluna, immorde ko ko golluɗa, immorde ko ko golluɗon. Wa dhalikum, ɗum ɗo mon, zannukum, on sikke mo, alladhi, ɗen sikke, zanantum, ɗe sikkunoɗon, bi rabbikum, e joomi mo. Fa ardakum, kanko Allah, e fa ardakum, afwan, ardakum, hino non ɗee ɗoo sikke haa ɗe halki on, fa asbahtum, on wonti, minal khasirina, jeyaaɓe e perduɓe. Fa in yasbiru, si ɓe muññike, fannaru ko yiite ngen e nele mathwal lahum woni werde maɓɓe. Wa in yasta'tibu, so tawni ɓe filicike. Fama huwa, hara, fama hum toujours haray ɓe wonali minal mu'taqidin, jeyaaɗo e jooɗiiɓe ton. Fama hum haray ɓe wonali minal mu'tabin, jeyaaɓe e tuubooɓe rutto. Yiltoɗen aya o, ngongre nden fuɗɗi en jiiɓude seeɗa. Allah daali, fa in yasbiru, so tawni ɓe muññike, ma si ɓe muññaaki fo mon no fota fannaru ko yiite ngen mathwal lahum woni werde maɓɓe nde. Wa in yasta'tibu, si ɓe ɗaɓɓi faabo nder ton, fama ɓe wonali minal mu'tabina faabeteeɓe. Wa qayyadna lahum, min jolkindira e maɓɓe, qurana a wondiɗɗo, wondiɓɓe, fa zayyanu lahum, ɓen ɗon cuɗana ɓe, golle maɓɓe bonɗe ɗen haala ɓe, ma bayna aydihim kon kontiri yeeso maɓɓe, ma khalfahum kon kontiri ɓaawo maɓɓe, wa haqqa ha jippo tabita alayhim e dow maɓɓe, alqawlu konngol lette ngol, fi umamin e nder moftanuuji. Qad khalat tawnoɗi gomɗi feƴƴi min qablihim kadi tiiɓe, minal jinni immorde jinnaaji, wal insi e yimɓe. Innahum no ɓe kanu ɓe laatike khasirina ko ɓe perduɓe. Wa qala alladhina wi ɓen kafaru yedduɓe, la tasma'u woton jento yandi, e haqqille mo woni yandi li hadal qur'ana nde qur'anare sinde jangede, wal ghawri bewe sonke tappon poti fihi e nder mayre sinde jangede nani. La'allakum no gasa onon taglibuna on foole. Kono hani ɓe heɓali ko ɓe fottani pellette wonde ɓe foolay. Kala ko heɓi kon, ko ɗo woni ko hatti. Allah daali, "Fala nudhiqanna alladhina," wallahi min meɗinay ɓen kafaru yedduɓe adaba lette shadidan tiiɗuɗe, "wala najziyannahum," wallahi min yoɓay ɓe aswa ko ɓuri bonde, ko ɓuri laɓede, alladhi nden hunde kanu nde ɓe laatini, ya'maluna, ko ɗum woni hiɓe golla. Dhalika ɗum ɗo jasa won joddi ada illa ayɓe Allah ɓen annar ko yiite nge, lamnoɗen ɓe fiya nder ton darul khuldi galle luttal. Jaza'an ɗum ko joddi bima kanu sabu ko ɓe laati ko, bi ayatina e jamen ɗe jahaduna hiɓe yedda ɗe. Wa qala alladhina wi ɓen kafaru yedduɓe, "Rabbana joomi amen arina hollu men alladhayni ɓen ɗiɗo, adallana majjimɓe men minal jinni immorde ka jinnaaji wal insi e ka yimɓe, naj'alhuma fi yo men waɗuɓe tahta aqdamina ka ley teppe amen, fi honɗum liyakuna fi yo ɓe laato minal asfalina jeyaaɓe, jeyaaɗo e jultuɓe, ɓe tawata foolaali. Min waɗa ɓe ley."